lefol men jeeɗiɓol taro deftere gonnomi ko walata nde boy Alassane Haruna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba mo Sara Ndogu yo Allah yoɓɓe moƴƴere. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmitoɗo en juuli e ko men ɓurnaɗo Muhammadu yo jam e kisal gone mo. E hello 49 deftere nde kanko gonnoɗo beese e konu gendire Mauritanie dadɗo e kaso walata boy Alassane Haruna ene setto. Ni kuccodiralam e lieutenant Sar Amadou Diofir de nawtami to suudu kaso amen ceerdami e lieutenant Yongan mbaɗami e nder waañ kaso min goto wonno hen ma taw bomo o timmani hay meter dow meteruji ɗiɗi. ɗundi takkindi e ɓale nayɗe kam e maale goɗɗe kewɗe ene cetto wonande cikkitiɗo ko defirdu tigi wonnoɗo. hayso tawi noon geɗe goɗɗe ene mbawi addande neɗɗo miijade goɗɗum walla miijade wonde nokku o wayri defede ko ɓooyi. Geese jambala ine kuuri e mbildi ndi leydi ndi ene waɗi gas abɓe kurjuru ine joowi e lobbuɗi baafal ngal ko kelgal uddortongal ɓoggol garde jogitiiɗo ene dari caggal maggal e te ummota ko ɗon. Yeewende wonde e nder cuurelam kesel ngel ene lomtinira dokkugolam hankadi fartange waawde tinde e yiide taarindam boowal ɓaɗɗin rewrude e jurnirogol gebbi e gudde goɗɗe gonɗe e baafal cuurelam ngel. ko ɗe lulɗe ƴeewgol ɗe mbaɗanmi e sahaaji kewɗi somi wonani e miijaade gaddanimi law heɓtinde hunde e musibbam ɓe mi tinano e nokku he e nadde e nder hakkillam yoga e renoɓe amen ɓe. kala nde nanmi baafal ene ƴiika mi dogara ngal mi wona e ƴeewde sabu tawata ko goto e musibbam wonɓe e cuuɗi kaso goɗɗi ɗi woni ko e yaltude ma woni ngam yaade tarodde walla jonde losko. ko ni keptinirmi lieutenant Dia Abdourahmane e lieutenant Kan Mamadou. wonande renoɓe ɓe lomtodirtunoɓe e ndenka amen soldateɓe ɗiɗo potti hakkillam. hen goto abdi sabu mum ɓoldemi oya Ahmed sabu mum weldemi e hormademi ngalu tingu cangu korsinmi ɗum joɗami ɗum. gadana o hono abdi ko yeru denowo kaso jencudi ɓurdi fof fuuje e tippude kaso añam ngureru taya.
ala ko jogani ɓaleejo so wona kutuya e ngañgu ko e wurniraaɓe jeengal fenaande e ñamguraagu laamu ngu keɓtinaangu kono cuuɗiingu e sahaa deyre peeñngu e sahaa luure hakkunde leƴƴi ɓe reenooɓe e kaso jiyata e gonɗo e kaso tan ko ɓaleejo oɗo kadi haandaani e hurum gooto so wonaa jaɓu wonde ɓii leydi keeɗɗo caggal hay sinno wonaa e kaso o woni so naatii kaso kay hankadi e gite makko hay rawaandu ɓuri mo o haandi tan koye ɓooreede kala faayiida hoyneede watteede kuutorgal so omo jogii geɗel paayodingel comcol feggere montore e ko nandi heen heɓte teete wujje abdi jeya koye ngol leñol reenooɓe sedduɓe subaka gooto dille baafal udditeengal findinimi abdi naati e nder cuurelam hay huunde haalaani o ƴetti paftolam e paɗam ranjas ko jamiraaɗo e miijam ko kanko tan wela ƴettude o teskiima paɗolam e paftam ko kese tan o ronki jaggude hoore makko o ƴettiɗe nde tawno omo yenana e ka ngoonka alaa ɗo ngullitoomi ɗum hay sinno ni mi wullitiima mi sikkaani so ma teske ni woni paftolam e paɗam gonti jeyi abdi waktuuji 24 caggal ɗum mi soynorima e nokkam ƴeewdirɗo caggal baafalam ngal omo ɓorni paɗam omo haɓɓi paftolam omo yaha omo arta e boowal he omo yeɓto ngujjaandi makko oyo soldat ko soldat mo jogodinomi jokkondire kormodiral e korsa ɓuri ɗon boom sibo mbeɗe waawi wiide amin paamodirno ƴeewa noon heewani ni komin kaaldi so min kaaldine heewani diwde namdal e jaabugol holno wonirta wadde e ngoonka mbaaka ni jokkodiral paamodiral wonirta hakkunde dumbaaɗo e deenowo ɗum sikki alaa wone e baɗe ƴeewki moosooji doondiiɗi nuɗe ɗe ngannduɗaa hay so tawii ko ganaaɗe tan ngonata ina keewi maana wonande mo tiindinaa o keerogol ngonka ɗo ɗe baɗe kii ƴeewki ɗi moosooji ɗi mbaakaaji peeñata ɗo ina saɗi ɗo neɗɗo juumata e firo majje tigirgi ngo neɗɗo ene waawi faamde bonande walla moƴƴere yidde e añde cehilaagal e kabdigal gilli e ngañgu no wayam ni golle makko e baɗe makko fewde e yam soldat Ahmed fammini kam ɗon e ɗon ko haala wawata famminde hurum mo jogani kam ñalawma gooto mbiɗe yinno firloyaade
o hujja kadi ngam yaltude wonno mi softina koydam mi foofa hendu boowal senindu ɗaminade kadi fottude to boowal to goto e sehilabam ni woni kongumi baafal Ahmed ari udditimi den gite amen potti tan way e yam woni yeesam gaga ɓorgal militaire ngal ko neɗɗo moƴƴo kala ko woni e makko ina serti e gonka gonaka ka kam e dongal ngal o halfinangal ngal cikkumi o waɗiraka ngal Ahmed ko deeƴƴo haqqille ko seese o haaldata ƴewki makko rondaki hay bonande wotere omo heɗoro muñal yeeso makko ene wayno moftugo surwere ni mbimomi mbiɗa yiɗi taroɗo hakkunde mum e cuurelam ko taaɓe tati nde gartanmi faade cuurel to ñaagimomi simme o wiimi hay haame mi jamminta o jommaaji joyi caggal ɗum o udditi baafal cuurelam o rokkimi kuɗe ɗiɗi simme e almet ngal ɗo gollal naatimi no feewi weltinimi hay sinno noon mbeɗe gonɗini no feewi konngol pular bingol ɗo bonɗo woni fof moƴƴona ɗon konngol ngol kolkisimi mi juumani ndeke Ahmed holli kam tigi korsa e cehilagal ngal cehilagal noon hay sinno ngal waawi feñde tan koye cuundi e ngal heewi e yam nafoore e nder taarindi kewndi kabdigu e muukare e ngañgu leñol ngal cehilagal nde yidde ina cembinami no feewi tuggi nden haande gegginami faade cuurel gongel ala ñalawma ɓenni tawi Ahmed addananimi simme walla bom feccere kuɗol ngol o hocci o mofta haa o daña fartange wawde tottude mi ɗum o tottirtunomi ɗum ko jungo e jungo walla o rewna ɗum e wuddere damal cuurelam ɗum ñande 6 lewru décembre woni bawte hitande 1997 Ahmed e nder surwere mawnde wondude e sunare mawnde woni bajjo e renoɓe min bifnoɗo min juuɗe mum ɗiɗi ɗe ngam etade habrude min wonde musidɓe amen tatoɓe pellama to kaso mayde to tuddundu waalataa hunde bonam ɓerndangu e ngañgu Ahmed goɗɗo ma arton softinde ɓerɗe amen jurminiɗe cuniɗe ɗe ngam sohlaaji e juutendi ñaawore fonde uddidde nde tuddunde jeyde natti wonde tan tuddunde konu yimɓe mum fof ceɗa haa ceerti e kala koninke ɓaleejo sembinira sandarmori kam e yimɓe diwan konu jeegoɓo wayli gonti renoɓe dumbaɓe dendangal mahateri mum
watta nokku dumbirdu. Ni woni legal resɓe ɗo bange mum hoɗanoka watta cuuron dumbirkon. Galle ɗo commandant tuddunde nde hoɗannoɗo kañum ne watta dumbirdu, ko ɓuri heewde hen watta kasoji. ɗo koninkoɓe lesɓe ɓe mbalannoɗo kañum ne watta ñawirde. Nokkuji gollorɗi ɗi gonnoɗi e huɓere wande no alkulal laande watta gollorɗe halfinaɓe witto kame e ñawowo bittowo o hono Ahmed Bekri. Hilloɓe ɓene kadi ko ɗon jindirtuno eɓe killanta ɓe e mudda. Cuuron nayon beton tittinaɗo kon wertallo mumen ɓadi meter cowaɗo uddirte kon damal tekkungan joñi kon bange funnange rewo tuddunde nde maha kon e hitande 1992 ngam jaɓɓade colonel Mustapha e wul Benejara gonnoɗo mawɗo jagorɗe e Baham ul Mohamed Lagdaf gonnoɗo jagorgal e adjudant chef Benejara jippina hen balɗe 45 ko capitaine Si Bokar, lieutenant Jako Abdul Karim e lieutenant Ngaide Aliou Mokhtar. Jofnde udditgol ñawore nde lieutenant Ba Abdul Quddus gartiraɗo ina ummori Algérie to yano heblo waɗa e cuurel nayɓel ngel. E ndel kon cuuron beton tittinaɗo dumbaɗo hen o wayata kono baɗaɗo e nder butel cokaɗo ni werla e nder luggeki maayo filtingo. Nde tawno ko taƴodirɗo e taaridi makko ndi ala ko ummorto e mum o wayata kono gonɗo boowal leydi. Niɓɓere kunus nde o woni nde ina addanamo nattude waawde serndude jamma e ñalawma. Ko ɓuri heewde ko ma o daro nde o lakkito seeɗa sibu so jooɗima nde dawno nokku o ina faaɗi alay sago o hofo. Ko ɗum tagi jonde makko juutata. Eɗen paama ndeke caɗeele to bange haqqille e terɗe ɗe musidɓe men gurno nder ɗe balɗe 45. Way tan kono wadde neɗɗo guurɗo e nder ngaskani ubbira ɗum baafal tekkungal julangal guddel nandirgel hendude. Ko ni ɓuri ɓadade gonka e nder kon cuuron sa ƴewri kon boowal. E leesokaɓe ɓe fof tawtorama jonde losko ɗe gila ñalawma 10 lewru novembre hono jolal hitande 1997.
ɗum ina jeeya ko addani hunde e maɓɓe waawde rendineede e nder nokkuuji ceertuɗi ngam kadi newnude dengol maɓɓe. ni woni gaaga cuuron keeri kon meter cowaaɗo wertaango alaa fof suudu woodi tawi ko neɗɗo gooto soka hen. ni woni wonnooɓe e galle kaso amen fof geggina lomtiiɗon e salon kaso ɗo min e yongan min uddano jamma amen gadano jireyda ko colonel an Amadou Babali kam e gonnoɗo capitaine Diop Jibril e lieutenant Mbaye Ndiaye Fa. ko min koddiɗon balɗe 15 ko fof min meeɗa yindir kadi hay goto e amen andano ni ɓe wonduno e nokku he ko joni min jindiri minen fof gadano wonnoɗo ko lieutenant Thiam Mokhtar, lieutenant Dia Abdourahmane, lieutenant Kane Mamadou, adjudant chef Si Baba et sergent Sar Ousmane. lieutenant Yongan natti wondude amen hedde sanga jamdi 5 kikiɗe min ndendina e lasal e min kaɓɓa monotaji e juuɗe min paatira funnange rewo tuddunde nde e nder woturu e cuuɗi puneji ɗi metruji 5 cowaɗi jajeɗi kanji e cuuɗi meter cowaɗo nawoji neɗɗo goto ɗi maada ko lawol gotol kanji takkodiri kadi min cogga min paana hoɗorde amen hesere nde emin ñumbo emin toñodira ngam tinnade eyi to bange tinnare ine hawni amin tinno kono tan kadi amin bonno mbaɗi ngam humpitade ɗum a ƴeewat wondiɓe ma tan to bange comci minen fof min mbayi kono funeɓe ni balɗe 15 kaso juuɗe ma en geƴƴila a meeɗa ɓuftade aɗa lelodo e comci ma dow leydi ñamdu fof ko bool goto maaro ɓuuɓɗo mettuɗo renoɓe amen belete hen ullude ceenal ɗum fof wattini ko battinde e ɓalli amen nde min taccata meteruji 100 yolnde hakkunde amen e hoɗorde amen hesere nde min nandi ko e jihe keegaɗe jaltuɗe e gasɗe mumen ene jiilo ko ñaami comci amen fof ene moddi tuundi ɓalli amen ene gonti lare tuundi goto e amen fof ene sorba hendu hamnindu hendu warñede e tuundi nden min jettima min pecca e taƴe ɗiɗi tayre fof faana e ngoton e cuuron pune wonkon tayre amen nde ɓeydande dumbaɓe waɗɓe heɓi cuurel ngel fesode ene jeeno hen lieutenant Diop Moussa Eliman, Kane Haruna, Dia Abdourahmane, Sar Amadou, Si Saydou, Kane Mamadou,
Nyang Amadou Ousmane Baro Moussa Gomel e min e horam. Ena wada sahaji gomu ngu waylo seeda wooda ɓeydaɓe walla ustaɓe hen. Kono e sifa kuubtidinɗo ko ɓe gonno hen. Tayre ɗimmere nde noon wonno hen ko beesuji leslesi ha ñawore nde joofi. No cuuron neɗɗo gooto konni kon ɗo cuuran pune won maara ko beton tittinaɗo. Gootel hen kala ena waɗana damal jamdi tekkundi, ina waɗana henorde hono guddel tokosel santimétruji nogas dow nogas e ɓalal kergal bange funnange ngal. Nde min naati nder cuurel ngel fesode angel min teskima wona adiɓe min ɗon. Ceenal danawal ina joowi e peron he ha majji. Ngal idinoɓe min ɗon ɓe kutortono no leesoni walla no tappini ngam ustude batte poflodiral ɓalli mumen e peron meho. Ena wawi kadi tawi ɓe kutorima ɗum ngam sudde geɗe mabɓe. Sibu leelani min jiiti coktirgal geƴƴelle ene ubbi e ceenal joowinongal e peron he. Holno ɓe keɓirnongal? Bele ko koninke samra ngal ɓe kocci. Leelani min keɓi jaabowol ɗe namde fof. Ko ɓurno tidde min tan ko min tamingal coktirgal e juuɗe amen. Ɗon e ɗon min gendingal. Min nanningal e selluraji geƴƴele ɗe fof. Ngal foti hen. Min jiingal. Ngal noti. Ngal udditi geƴƴele ɗe. Hankadi kala jiɗɗo ena wawi sertude e geƴƴelle mum sabu ngal coktirgal kawningal. So nani ƴiikali baafal tekkungal ngal deenowo o uddita heño wattaɗe e jungo. Ni woni e nder ñalawma coktirgal ngal ene yirlo laabi kewɗi e nder goomu he. Ngal ummo jungo faade e wongo kala cokluɗo ngal ina jogii no noddirta ngal e pulaar. Holto sirru o woni, hol jogiiɗo hafeere nde e ko nandi hen. Ɗon e ɗon yimɓe fof ina ngandi ko coktirgal ngal ɗaɓɓete. Ɓoytaani boom gooto e amen fof dañi coktirgal mum peewnangal ɗon e nder kaso he. Mi yejjiti e goomu he holi pentuɗo ngal. Ko waawno heen wonde fof ko taƴel filli feere koccanongel nde min jaltuno cuurel ngel fewnira coktirɗe kewɗe. Feere fewnirde coktirgal ngal ina newi ko woturi e coɓɓuli taƴel fili feere nde santimétruji 2 haa 3 juuteɗi oñete haa wayano alkulal laani soɓɓunu nduya fonde e sellur geƴƴangal ngal yiile haa logga coktirgal sellur geƴƴalal ngal uddito e miijam so coktirɗe baaɗi ni udditi geƴƴelle ɗe firti ko ɗe moƴƴaani.
ko wawno hen wonde fof udditirde coktirde amen ɗe waati kono fijirde sukaɓe ni. nde tawno jireyde ene ɓalli geeci hay e nder ceeɗu ɗon ene jaangi kono min naftoraki hay batte ngol ɓuuɓol ngol haaɗi ko caggal damel amen tekkungal ngal. kono e nder cuurel amen buumangel ngel no yimɓe 10 hen sahaaji 15 joowondirtunoɗo ɓurno tampinde min haa min pekkora ko nguleeki e ŋakkede hen. hendu meeru tan ina ŋakkirno min no feewi alaa ko haali hendu laamɗo. ngam yiilaade ndu amin jogino peeje ɗiɗi hakkunde kaadar les baafal damal amen ngal e leydi ina wanno ŋalde tokosere. neɗɗo hippoto tolnina hinere mum ŋalde nde fooɗa no moƴƴi hendu ɗum ina weytinanno min e mudda. ko noon min lomlomtodirtuno hen ko ɗum woni feere adande nde feere ɗimmere ngam nannude hendu e kaso amen he min keɓa hendu senindu ko wadde feere fof haa denowo o jaɓa uddite damal ngal. min ɓurno heewde ko ɗaɓɓude yaade tarodde so baafal udditima tan min poofa hendu sorkotondu e nder cuurel he. kono ɗaɓɓaale amen kewɗe ngam yaltude battinta ko tampinde renoɓe ɓe. ni woni so ɓe paami feere amen nde ɓe calto uddidde somin kongi baafal. ko ngam wawnude denowo uddidde min addannomin e gardogol liyetana Baro Moussa lelnude feere e gootu e ñalɗi lewru jolal hitande 1997 ko ñembude pekkor. Baro Moussa ko mbirto on bange o toɗɗi hoore makko ngam fuɗɗade. minen fof min taari Baro Moussa ina leli ɓandu meeru ina faha ina warñi kañum fof ina ɗosi gite yeeso mum ina wakli elle Moussa ɗo Moussa ɓurtugo. min taarimo ɗo goto e amen fof ina sowi simis mum ina wiframo. nden min pari min toɗɗi goto e amen yo hongu baafal oto darto haa nde uddita fof. haa nde denowo o nanno kongugol ngol ari woni e namdade holko min cohli tawi udditani damal ngal. min mbimo amin jogimo sellani nder. caggal ɗum o udditi damal ngal o naati o tawi amin jiimi e Baro Moussa. caggal nde o teski mo sellani o ko tampuɗo o yamiri yomin jaltinmo. Baro woni boowal fodde hojomaji 15. hade makko heptude hakkille makko minen min belliti hen e dumunna mo baafal ngal udditi o ngam fofde. sikki ala ko ñamdo maaro ndu renoɓe min ɓe ullanno hen saha fof ceenal kam e ndiyam ɗam laaɓal mum hoolnaki min gaddantenoɗam caabi ndogu deedi e rafi dysenterie
fuddinnoɗo e nder cuuron A e B ko. ɓeydi ndu ndogu reedu e ɗi rafiiji dysenterie tampinde min fof ko alay sago min jaha ladde. so ɗum woodi mo heɓti nde tawno suturaaji ngoodani ɗon, joomum yahat ladde ko les lekki gonnooki metruuji seeɗa sara cuuron amen ko. omo yaha ladde, soldat denowo o dariiɗo taaɓe seeɗa caggal makko ene huccini serdu fetel e dote makko ɓole ɗe hay huunde suddani. ko ɗo joofi lefol men jeeɗiɓol taro deftere gonnomi ko waalataa nde boyi ala